Kongide mi to meɗenen fulɓe mi fuɗɗiroyi e ardiɓe e anduɓe non e riskaɓe ɓe fuuni e haani ɓe mballitoya ɓe kafta ɓe jinnoyo darnde ɓe pintina wolde fulfulde nde laato wolde andande nde ɗon wolwe ha fuu duniya nde nyalo am fulɓe ndare mballe nde janginoye to jangirle nde ƴartoya bolle nder gelle nde hemma nde feesa e nder duniya e haani fatiggoyen kawte dalila no kisreten batte mbinden peesinen defte ngare kawtemma e ka'aniya e non kadi bo tefen andal jangen ngam keɓen baawal wolde janande ngam pamral e leƴƴi jananniɗi nder duniya to haari belɗi moɓama to jahuɗa fuu baɗum hama aɗon dajjo e nder ne'ema ko giɗɗa e goɗɗo fuu mbi'oya ka giɗɗa yewtugo fuu ngewta wala ɗaɓɓoygo ta'firta a humtoya haaje wala mi'ita to jahuɗa fuu e a teddinoya to jahuɗa fuu wala bojji a wurtake torra e ɓillaji a haalda e yimɓe haalaji ka mbiɗa ɓe fuu ɓe ɗon nanoya